Koto kala ɓoccitiɗo fuɗɗima bareje hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suuji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Boy, I won't parle mo. Me, Allah ron ba mi ran danji jam sona do. Boy to pao. Boy pao, boy pression mo fall min gallo. mi hala mi tay mo galle. Ah. Awai na gam. Boy, awai na gam pas mi gele gele wona ba baba. Baba mi nanda kam ko jahan tay hunde ala ko hadi. Ko ba ma no ndar no buro. Sérieux? Medir bama ɗum de bama ñi fo ko Bama jarram. so ay sérieux No ndar ni buro ni. ay sérieux amo bama naara bi soran mam Ɗum ana yani mais am ni mandi ndam kam en tout cas dal ɗum paw ɗum complication man ni des fois ni ko mero o yor won ɗum c'est mais paw hay isu tan so isle galle o ɗum francis no ba no wuri ngi ɗum ko ngal jarram. mais en tout cas dal ɗo nañami jam Voilà, très bien. To barlade ma fawi e kasuji ma fawi ko ɗon ñattadam Alassane ko ndeka local ma ko ɗo quoi so tawi on ummima galle ko ɗo garta oɗon tuya barlade moɗon oɗon jooɗi bo jaggu sigiri ko jaggu simmo fot uggiri makko uggit sa voilà c'est bon joni ko barlade nde kasuji ɗi sukara o e de la mois de ramadan dans les mois de ramadan on korta oɗon ñakki fa jam donc boy an to jeeɗa mo jibinma bamma wiyete ko Samba Diop boy an mata wawa hadde galle mo noon an mi heɓtinima wona an joguino galle ñanden mburu boy ya ɓawli kurum saabu sigirede quoi boy korte a sellani nade aɗa jogui paari ma aɗa yaha e nder wuuro aɗa yaada fo barlade kasuji mo sellani ne fo barlade kasuji barlade walla joguɗo barlade mbimi yew ay an ka ñakkuɗo kulle ka ñakkuɗo fayi kala ne jiitumami e galle he an ɗo walla leegal ngal komi nawoma laagat ɓe pi hot galle ko dégage boy dégage way boy dégage yo aɗa haala sa noddimo mi nodda mam kala nodɗamo mi noddatami sa noddimo mi nodda mamma adan ya ñakkuɗo fulle ñakkuɗo fayida ƴen gonɗo ɗasum kadi mawɗo mo joguiɗa ko ma yiide bonne yo ajjine
barlande non fay ko galle so Allah jabi de kam ko galle fay so Allah jabi an wallahi a pari galle kala ne an kala ne nanguma non wallahi alsan mi moyna sa chaque jour ko alsan galle la lu chaque jour alsan wayna me dalla mezo chaque jour alsan dalle ramadan alsan galle non kala tawdam galle ko den marana mami ani yuma alsan man warani yuma alsan hali plusieurs fois kala na kalmi kajawi mi arsan ene hore horta yeddi coldo ko mosi min ligor so min gollam ko dusuma min gollam ko yaadu doño mbadan mi ko go hadam fawde gongal taw lewi mi wino ma kajja min korka ka mi ala hen sensibilisation je sensibiliser tous les personnes et je marche avec mes manières et pour attraper le terrain alsan non barki nelaɗon mi wondiri Allah alsan min ɓernam mi huɓɓintina kajja hande ma fo laaɓo waɗi kajja mi winoma ko mbinoma ko mi winoma alsan mami nanguiɗum e dala maniére par ce que somi wi min ko mawɗo wona guijuma Allah kono ɓoyti mi haali gauche kami droite mbiɗa ko ko woni kadi alsan ko ni tan kada janto tan aɗa haalda e hoorema ko woni mbiɗa barlade de la kasuji et de la nana dans le mois de Ramadan et de la bedde Alassane avec sehil mum ene jaratani ko amin tani somi haalnima mbiya kam somi wima goo mbiya sappo ñanden mi haalɗo haala Alassane ndiwɗa mbiɗa ɗe ñafloyam ayi min ko Allah waɗi am ko Allah waɗi am min on mbawa bonir ko Allah waɗi am min somi haalnima min Allah waɗi ko neɗɗo moƴƴo pewɗo pinɗo pamɗo kajja calɗa ɗum fof mi yedda ɗum mbimi Alassane mo nannguɗa o holto woni jinmi ko kolla kam wona ko ɗo humtata e galle hen yeddi collo ko mofte so nannguɗo mofta ha hiira woto wanno waɗi ni noon woto wanno waɗi ni woto yat moftanam ha hiira moftanam ha hiira ɗo noon galle o ko mbimi ko ɗol tuuba ko gohol ko min duyi an ko wujere kaddoroɗa Alassane ko ɓiɗɗo haɗa ɓiɗɗo cokara ni noon ala probléme o koye ma min wondiri Allah noon billahi so tawi komi laaɓɗo ɓi laaɓɗo julɗo ɓi julɗo koorowo ɓi koorowo kajja mina fenna jokkite golle ma